Bandiraɓe sehilaɓe, jam hiire mon to mbawɗon wonde kala eno mbawɗon wonirde kala e nder jookli windere nde. Ko musidɗo mon giɗo fulɓe kala ruttitiɗo kadi yewtidde e moɗon e dingaral les caali men jakka ɗo e nokku men biyeteɗo Louvre e Dande Maayo France. Min calmini on, min juurima on, min ñaagima on duwawu, min neldi on duwawu nde Allah lombata en e yurmede muɗum. Bandiraɓe sehilaɓe, Allah addinino en lewru koorka, o newnini en koori ha en gayni ene wondi e kisal, en jetti Allah. Hande woni jonde men ɗo e jooɗanade fulɓe kala e rendude munen yewtere ko jiɗɗen wadde hande. Yewtere nde koko wiyete juulmo wuuri. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, hande woni yewtere men ko juulmo wuuri. ɗum koye aadaji men jeeya, yimɓe ɓe nduwodira, moni kala duwono goɗɗo on yo en battuni mo wuuri tawa eɗen ɓeydi en ustaki. E nder ɗum ɗon eɗen mbawi wadde hen ko wiyete faandu almuudo, tawa moni kala ene wawi addude hen yewtere mum, soko namde mum, soko cifti mum, soko tinde mum. Aywa, assalamu alaikum. Pullo. Ko moɗum tabarakallah. Eyi. Ko hen gommi noon. D'accord. Non bandiraɓe sehilaɓe, mi dal ɗon e gaaci. Mbiɗen bandiraɓe sehilaɓe, hande jiɗɗen wadde ko juulmo wuuri. Allah horni ene jaam, en gayni e jaam, eɗen mbiya bandiraɓe ɓe juulemo wuuri. moni kala ene wawi noddude duwodira e mo yiɗi duwodirde e sen jiɗi kadi mbiyen hande yewtere nde eɗen mbawi wiide ɗum tan faandu almuudo.
moni kala adda hen yewtere mum soko namde jogi ena wawi werlade namde mum soko cifti jogi ena wawi addude cifti mum soko tindi jogi ena wawi addude tinde mum nde wonno hande mbiɗen ko juulde eɗen jewtuda e bandiraɓe fulɓe numéro téléphone meɗen ko 0954 80 84 58 enen mbiyeɗo julmo wuuri Samba Sile Ndiaye e joom suudu mum Hulimata Ba min mbi on julmo wuuri yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri tawaɗen ɓeydi e diineji men en gustaki Fati Diallo e Samba Dabo min mbi on julmo wuuri Ismaila Mbodj e Huley Thiam min mbi on julmo wuuri Samba Sade Gise e Dieynaba Gise e Kodde Sangod e joom suudu mum min mbi on julmo wuuri Penda Sambali to gonɗa kala ana wondiɓe ma min mbi on julmo wuuri Maymuna Ba to Monto Ba min mbima julmo wuuri ane wondiɓe ma kala Labuda Soñan ane joom galle ma e Aissata Kane min mbi on julmo wuuri Abbas Malal Dia gonɗo to Elbef kañum e colonel min mbi on julmo wuuri Adama Dia to Mantula Joli e Maliba min mbi on julmo wuuri Binta Diallo to Bolbek min mbima julmo wuuri Hamme Coulibaly to Lilbon min jejjitanima min mbi on julmo wuuri ane galle ma kala Samba Sy e Binta Dem min mbima julmo wuuri Abou Sow e Rella Sow min mbi on julmo wuuri Harouna Camara gonɗo to Paris ɓurɗo andirede Pullo Camara ene wonde Harouna Kane e Moustapha Cissé e sukaɓe ɓe wondi toon fof min mbi on julmo wuuri Abdoulli to Santoine Lomon ane wondiɓe ma min mbi on julmo wuuri bandiraɓe sehilaɓe hande gonɗen koye julmo wuuri mbiɗen an Sam Balaba e Ousmane Balaba mi wi on julmo wuuri mi yejjitani ɓinguelam hono Mariam Ba mi salmini galle o foof Katante Leñol Kane to gonɗa foof mi wima julmo wuuri eɗen mbiya bandiraɓe ɓe en puɗɗima golle kono en jejjitani sukaɓe men ɓen ɗon mbiɓe mbiyete ko fans club mo Kokorowil noon woni ko ɗo e nder Loire Mamoudou Ñaare e Djibi Mbenge e Alassane Sarr Samba Diallo
Isa Ñaare e musidɗo men Salif e Mamadou De. Min mbi on julmo wuuri, min mbi on kadi bisimilla moɗon e les caali men jakkaa. Hande mbiɗen yewtere meɗen ko julmo wuuri, kadi en mbiɗum kadi faandu almuudo, jogiiɗo namdal mum fof ene wawi addude, jogiiɗo tindol mum fof ene wawi addude, jogiiɗo ciftol mum fof kadi ene wawi addude. Bisimilla moɗon. Numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58. Abdoulaye Diop to Nice to gonda fof min calminima, min mbima julmo wuuri yo Allah hokken taweɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeyden gustaki. Bandiraɓe, hade yimɓe ɓe nadde mi hokka en ɗo yimere wotere wiyetende hoddiro. Hoddiro ko hoddira fota e ma haytata ko keɓata e ko keɓannoɗa geno windi kuɗol heeli gombudi yoori. Ko dañƴa e belemma yettu geno o ɓeydanma, ko heftima e mettere jabru geno o ittanma. Kala ko hanma e gurdam ma dokkowo mo ɗum wodata, ko yanma kala kaɗowo mo ɗum endata. Bandam waɗe ɓernde ma kala ko keɓɗa e ko hemma ummori koto joome takɗo ma. Mo waɗi ɗum e ɓernde mum wona joom ɓernde sellunde mo hakkille deeƴƴo. Ƴew caɗele pawdira e ma mbiya ya taw ɗum ko jam. Bandam ko jam kay. Ruttu ɓernde ma to geno ganda ko kanko fawi ɗum e ma, ñaagoɗo kadi o ittanma. ɓuri sattude e tawrit fof ko hoddiro. ƴeew daña belemma beltoɗa jaarore geno hoɗa e ɗemgal ma, mbiya alhamdulillahi ɗum de ko joome tan waɗanma. caɗele pawdira e ma jejjita hoddiro mbiya ko bande fawi ɗum e ma. So tawi tan ko ɗum selle ɓernde ma geno ɓeydan hen goɗɗe tawa gittowo ala. Kala mo ɓernde mum sellito hoddiroji ko weli e ko metti, ma geno udditan joomum dameɗe o sikkano o wona joom ɓernde suusde tawa geno ne heedima bangeji makko kala. Wadde bandam wakkiloɗo joomeɗo tan pofta, ganda gueɗe gurdam ma fof koye ma maada,
kadi ɗum sella e ɓernde ma ngam hay goto wawa waylude ko geno fode ma e ko fodanno ma. bandiraɓe sehilaɓe, mbiɗen hande paaɗen koye julmo wuuri. assalamu aleykum. aleykum salam. on kiire jaam? kirɗon jaam tan tabarikallah. mawɗum alhamdulillah. machallah alhamdulillah. juulemo wuuri. yen julmo kewɗo. woni kewɗe saaha. yo allah hokku en taweɗo saaha mo wuuri. amin ya rabbil alamin. yo allah waddan en. tawa eɗen ɓeydi e diineji men en gustaki. amin ya rabbil alamin. yo allah waddan en. hoto pullo noddi. ɗo noddi ko lohar. wono pullo wiyete? ɗo wiyete ismaila mboy. seydi mbooj, bisimilla ma pullam. jestima min calmini min juurima. minenne min calmini min juurtima. min ñaguima yafuya kadi dental ngal fof yeeɓoɓe. eyyi kamɓe fof ɓe keeɗima. ɗum noon min no mboɗo jogui ɗo taade mbiɗen hande lowdi ndi ko fandu almuɗo. aha mi jogui ɗo tan namde kewɗe ɗe jinnomi namdade hen. bisimilla ma. mboɗo yinno andude koddigal. koddigal hono Allah wi, holko Allah wi e koddigal. sa wawi en faccirande en ɗum ɗon. aha ene fota ene sohla min mboɗo sohli ɗum e affaire koddigal. e affaire koddigal. ɗum ɗon ma en namno tawi seeremɓe ene ɓati en ɗo. e wooda ko yimɓeɓe keeɗi hen. e so tawi en gayni kadi ene jogui heɗotoɓe en. moni hen fof kadi adda ballal muɗum e ko namdiɗa ɗo ko. ɗum noon pullo mbiɗa ko affaire koddigal. so Allah jaɓi ma en ƴeew ƴewde hen. inchallahu rabbi. e koddigal eɗen gandi koddigal ko hunde wande fayida, ko hunde rentetede e haalama e hadisaji. en gona enen janguɓe e kono eɗen gandi kam hassinno ko mawɓe men adinoɓe nden ene gandi no mbaadi e koddigal. a ñamata komi ñamani, kala ko aɗa ñaama walla kala ko aɗa waɗa ma disnoɗa koddiɗo ma walla jettuɗa koddiɗo ma. e hande ene wayno ɗum waylima, wonko wayli ɗum noon eɗen mbiya yimɓe yo jaade jamanu. e kono so tawi yimɓe ne jaada e jamanu yo jaade jamanu to banggue moƴƴo to, to banggue aadaji moƴƴi ga kadi keddo hen. mbasa yaadude e jamanu to banggue gandanɗa hoore ma ko yaadani e pinal men, ko yaadani e aada men. mi wasa junnade no feewi, mboɗo jiɗmi ɗo henna pullo ko almuɓe ɓe naata, kamɓe ɓurata wawde yaññade ɗo henna. e on saa so tawi almuɓe ene ndaara en ɗo, amin jiɗi ɓe jañono en cetta e affaire koddigal. ɗum noon pullo hawnaki mami rutto e hen walla mami fawono en ɗo lefol tawa ngol haalata ko haala koddigal so tawi en dañani almudo naatɗo. inchallah rabbi. wa aleykum salam wa rahmatullah. jarama pullam. merci beaucoup. jarama. bandiraɓe sehilaɓe, ismaila samba nabel mbod o noddi en koto Loavre. e o wi hande ɓaari yewtere nde wiya ko fandu almudo omo yinno namnade koddigal, holno koddigal wayata e holno koddiɗo rentorte. woɗo yinnoɗo en almuɓe ɓe naata seeɗa, soɓe naati wasata koɓe mballiɗo yimɓe e affaire koddigal no yarata. inchallah wasata dañen almudo naatɗo joni haalana en holko woni koddigal. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, amin ñaagui on nde natoton
assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bakri Musa Kante. On kire jam. Kante. Tabarakallah ko Charo Samba. Seydi Ba. Kante. No mbaɗɗon tampere. Mawɗum alhamdulillah Kante. Min calmini on, min juurima on. Allah min juurima on Kante. Min ñaaguima on duwaw, min neldi on duwaw. Min mbiya suba kala kiiri kala amina. Kadi amin mbiya on juulmo wuuri. Juulde kewɗe. Yo Allah hokku en taweede o sahaa mo wuuri. Amin ya rabbi Kante. Tawaden ɓeyde diineji men en gustaki. Amin ya rabbi Kante. Hande mbiɗen yewtere nde ɓaari Allah horni en lewru koorka ndu handu maayi. Eɗen keewi wiindirde yarlodirde e yaafodirde. Wallahi no woodi Kante. Kadi nduwodiren. Wallahi no woodi Kante. Ɗum noon ko hande ko ɗum tan woni lowdi ndi. Bismillah Kante. Caggal ɗum noon bon hankadi ne ɓaari kam ko yimɓe ne jooɗi eɗen jewta. En mbi ɗum faandu almuudo. Kala jiɗɗo jogiiɗo heen yewtere mum ne waawi addude. Soko naamde mum, soko tindi mum, soko cifti mum, par ce que hannde gonɗen koye juulde eɗen belna, eɗen jewtida, eɗen pijja, eɗen jalda. Bisimilla ma Seydou Ba. Min ɗacci hakke. Min jarlima, min jaafima. Amin, amin Seydou Ba. Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah, amin Seydou Ba. Amin ya Allah, amin, amin. Amin, amin Seydou Ba. On jarama, min beltima. Min ne mi wiɓe julmo wuuri, mi wi Mariam julmo wuuri. Mariam kam wiyama hokku ɗum ni. Pasammo. On jarama. Eyo ne Mariam. Allo. Aɗa selli? Jam tan de. Juulemo wuuri. Amin ya Allah. Seydou Ba jarama. Amin, mi salmini nene ma e bama fof. On jarama. Amin ya Allah. Seydou Ba. On jarama. Merci. Nodduno en ɗo ko Samba Bala Ba. Ene wonde mawnu men wiye Ousmane Ba e joom e galle mum. Min calmini on, min juurima on. Min calmini bandiraɓe kala ndaroɓe en. Mbiɗen hande yewtere meɗen ko juulmo wuuri. Musidɗo o noon ko namdinoɗo ko affaire koddigal. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe wasata keɗoɗen ɗo henna holko koddigal no rentorte e ko nafata bandiraɓe sehilaɓe kettonoɗe en. Koddigal hanki so en koddi en pijjat en jaldat en jewtitat en ɓamtat en disnodirat en jurmodirat en teddodirat yaay bintama mi hoynatama mi sattata sirruji ma koddigal hande fof ɓurɗo o wawde suurde siru ɗemngal muɗum foti kono anango babba ɗum koye meɗen enen hande haalpulaar en koye meɗen ɗum aadi mbiɗen koyen julɓe kono koye men ken buntoɓe wona gonga wona gonga koddigal gonnal ngal hande moƴƴani gila e anduɓe ha e humampinneɓe gila e rewɓe ha e sukaɓe gila e worɓe ha e nayeɓe ala hen ɗo koddigal ngal moƴƴi hay ɗum hay banggue goto
koddigal hankingal ko ngal woni koddigal hade a hirtota ko so wona ganda so tawi koddiɗo ma hirtima a pijata a jalata so wona ganda koddiɗo ma o holko woni so koddiɗo ma ñawi saaha ɓiɓɓe muɗum daranta ko ɗum ko an koddiɗo mum ko an daranto ɗum hande teli fof hande koddigal hande ko koddigal taƴenɗe magal ko koddigal haasidagal ko koddigal naafiguere ko koddigal ustare ngal ɗon koddigal holko koddigal ko parti politique ɓuro karima naggi ngaɗe weeti ɗiɗo parti ji jasɗi ko kañum pusi ɓuuta meɗen to ɗiɗo parti ji jasɗi kañum pusi ɓuuta meɗen to mbiɗen noon koye julken julɓe ndeke noon ƴeewe koddigal fuuta hakkingal so tawi mbiɗen ko en julɓe noddi sottuɗen ko eɗen jiɗi Allah eɗen jiɗi nelaɗo Allah sabu nelaɗo Allah wi qul in tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah so tawi oɗon jiɗimi oɗon ɗoftimi jiɗe kam Allah yiɗa on mbele onen ko golle ɗe gollaten ɗe hannde ko yidde nelaɗo so tawi ko gon nelaɗo gollanno ko gollata ko o contraire muɗum bil axe nelaɗo waɗanno koko moƴƴi an gara mbaɗa ko boni nelaɗo awanno koko moƴƴi hakkude muɗum e koddiɗo mum an gara gawa ɗon ko boni hakkude maɗa e koddiɗo ma nelaɗo no sallllahu alayhi wa sallam kala subaka mo finno maw yetto e hoddiɓe mo ko kala o juuro ɗumen kala hen ñawɗo maw yetto salmino ɗum kala hen basu soko jogui maw rokku ɗum enen hannde meɗe ɗum ɗo enen e koddigal meɗen ndeke noon so tawi ko en julɓe jinnodiren e koddigal meɗen jinnodiren e koddigal meɗen paame so tawi neɗɗo yeehi laakara a yeehi laakara ko gaddotoɗa namnede e nder ko pagguinoɗa e aduna ko koddiɗo ma so tawi a maayi haade ma juulede haani settanade ma ko koddiɗo ma on koddiɗo so tawi woɗo tiggodirno ma wawi wirde taw kono settanoma ko settatoma koye a yiɗa ko yiɗa jokkere hen ɗam hanki ɗam e ɗam hande ɗam mbiɗen ko en julɓe ha joni mbi fuutanke hande so jibinama e nder fuuta aɗoto adinen fof ko ɓippamo wettine hen nawɗum yummu mbele ko ɗum woni jokkere en ɗam mi jibina mbiyam e nder fuuta mi jooɗa ha ɓoye se tan mi yiye ene yaha galle bamum Aliou Ndiaye tan mi wiya mi yima jeeyaɗo sossoso galle bamma kayre en ƴeew ɗum ɗo sa ñaami toon ko boni de ko an toon hen gandina ɗum biye oɗon ɓiɗɗo mbele so ari maw jokku enɗam ɗam enɗam taƴa jurum iwi mbimiɗe ɗi boneji kebbina yurmede Allah kala ƴentina kala nemaji majjina e hey mon julɓe gonten jaale moni kala reno ko halfina jaggile ko tagui ceelen ko harmina oɗo diine mo nankiɗen enen mbeɗe en faami ko men ko diniya bandiraɓe sehilaɓe mi sikku on keɗima lefol ngol on keɗima ko ngol haali e koddigal oɗo wiyete ko gelongal ba ko pulariyanke kadi ko sariyanke ko haalata ko omo laaɓa ɗum e hasinno mi reftani hen on keɗima lefol ngol on paami koddigal no wayi koddigal no rentorte ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe moni kala yo reen koddiɗo mum anda ene jogee mum hakke ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen hande ha hande gonɗen koye juulmo wuuri moni kala so ene jogii ko ene namdi ene wiya bisimilla mum so tawi kadi jomum ene jogii ko wayno cifti walla tindi ene wiya bisimilla mum so tawi kadi wonmo yiddi waddude julmo wuuri bandiraɗo ene wiya bisimilla muɗum ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande gonɗen koye less caali men jakka numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 eɗen payɗo e damal enɗam bande wona tan mo ndenduɗa ƴiƴam
aleykum. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jam hiire moɗon pullo. min calmini min juurima min ñaagima taw min neldi taw. Min calmini on, min juurima on, min neldi on duwaw, min jaɓɓima dowuji moɗon. Ceerno Samba Siley Ndiaye, jam hiire maɗa. Jam hiiri toon. No mbaɗɗa Seydi Ndiaye? min calmini on. Bisimilla mon. amin ñaago on duwaw amin neldo on duwaw. Minenne ko noon Seydi Ndiaye. te amin mbiya renndongo fof juulmo wuuri maɓɓe. eɓe keɗima ɗo ɓe ngoni ɗo. oɗo wiya kala jeegoowo walla kala keɗotooɗo amin mbiya ɗum juulmo wuuri. Juulmo kewɗo ɓe jaariɗa. hisaande nde yo Allah hokken kadi wattude ni o sahaa mo wuuri. Amin ya Allah, amin Seydi Ndiaye. wa en ɓeydi en musaaki. Amini. eɗen ɓeydi to diine. Amini. tawa kono feewi. Amini. yo Allah hokken wattude ni kadi o sahaa mo wuuri. Amini. Allah waddani en enen fof. Amini ya Allah Seydi Ndiaye. Allah ne ono ko faddi. Amini. Allah junna balle ɗe. Amini. moƴƴina battane ɗe. Amini. ya barka salatul fatiha. Amini Seydi Ndiaye. mboɗo wiya renndo ngo tan yoɓe tinno. Bisimillah. ko yoɓe tinno e jamanu o. ɓe tinno kadi émission o mo ceerno aboubacry kante waɗa to. ala Aboubacry tan. kadi annewe ko innare. nanto pullo. Ay. gindiyanke. dariɗo darde nde dariɗande. Nde dariɗen nde. baɗo hono ɗiɗo émission ngaji. yimɓe kala samedi. yimɓe goppa haajuji mumen ngara ɓe keɓa saaluji mumen ene kalde e bandiraɓe. Wallahi. ene jewtodira. ene guittitira kumpaji. Wallahi. ko hunde wande fayida. Alhamdulillah. ko hunde yonde. Alhamdulillah. kadi surtout ma kadi hande no garduɗa ni garduɗa kadi ko hande ko fuurankagal. Seydi Ndiaye. fuurankagal normal garduɗa. Bisimilla par ce que hannde mbiɗen ko juulde. tawi kadi a yii caali jakka. caali jakka ene siftini yimɓe ɓe kadi ko heewi. Wallahi. caali jakka wonande annduɓe caali jakka. wallahi tawi a nani caali jakka a siftan ko ɓenni. Wallahi. siftira kadi ko ɓooyi. Wallahi. on sahaa ɗo caali jakkaɗo darotono yimɓe ne kawra sukaaɓe worɓe ne kawraɓe caali jakkaɗo. hunde wande fayida watteno ɗon. Wallahi Ndiaye. ko jewte baɗɗe fayida mbatteno ɗon. kadi ko pijiroji baɗɗi fayida mbatteno ɗon. Wallahi. minen ko seeɗa komin kawri e caali jakka. to sukaaɓe worɓe kawranno ndenda ene mbaɗa katti e pitti e nder caali jakka. pijiroji e jaleɗe tawa ko hunde wande fayida. Machallah. minen kam komin kawri hen ko. so tawi ɗum tagi tan so tawi a haali haala caali jakka. ɓernam nde welto. Machallah Ndiaye. par ce que min wonko jiinomi hen. wonko kawrunomi hen. min fof e famɗude duuɓi. ko kawrumi e caali jakka mi hawri hen ko waɗi fayida. haalani kam mawɓe ardi. kawrumi hen ko ɓenni. simtan yimɓe seeɗa holko mbaɗanno ɗon e caɓɓi. kawri hen ko ne waɗi fayida. jafoɗa ceerno Ndiaye. simtan yimɓe seeɗa hol pijirloji mbaɗanno ɗon e less caaleji jakka hasino ko seeɗa yimɓeɓe kadi par ce que hannde ɓaari mbiɗen ko faandu almuudo kadi a udditi kaaɗo haala jakka ciftinora hen yimɓe seeɗa hol pijirloji mbaɗanno ɗen e jakkaji seeɗa so tawi on ganduɗa hen jakka so tawi wiyama caali jakka yimɓe ne mbaɗanno hen pijirloji kewɗi
sukaaɓe worɓe ndendanno ene mbaɗa pijinloji adi on sahaa nden minen kam komin kawri kawre e yimɓe ɓe njaha ladde ene ngaddoya ko huuɗo wooto mi wiye min da ko celi ene woodi gadda mbaɗa katti mbaɗa comme no baaɗi e nder on sahaa yimɓe ko pijirluji mbaɗi fayida ɗon yimɓe mbaɗa junngo ma ha heewa katton tawa yimɓe ɓe o wadda baarum yimɓe kawra ɗon so tawi o gañima itte nawa kaddi ma walla nawa ɗum ɗo tawa fiije tawa hare ala dugo ala tawa o jaleɗe allahu akbar walla e nder on sahaa ɗo yimɓe kawranno wiye on saha bo jooni yimɓe kawrata ko wiyete ko jehen mbaɗi hen carte e nder on sahaa noon ko cokki e daam sukaaɓe worɓe baabiraaɓe tawa baabiraaɓe ɓe ngona baabiraaɓe fotɓe kum baabiraaɓe fijjooɓe sukaaɓe kadi hollooɓe sukaaɓe holno ko ɓennuno sukaaɓe ɓe kawraani ko ɓennuno ko baabiraaɓe hawruɓe heen ɓe ngara kolla sukaaɓe ɓe ko kawruno ko e nder on sahaa minen kam no min mbayibaade fof komin kawri heen ko wonɓe min kawri ngara hollude min ko ɓennuno mbi min ko ni waɗeteno e nder on sahaa min pijje mumen min jalda e mumen sabu dugo ala hare ala fijir sene jale taw kadi ko hunde wande fayi machallah e nder on sahaa minen kam ɗo downdu ɗo ko ɗum min kawruno caali jakka ka nder sahaa wona caali minen kam ɗon e leegal fof ngal caali mum leegal fof ngal caali mum sukaaɓe worɓe kala leegal nden njaha kawroya toon caali mumen pija jala so tawi woni noon yimɓe ne jiɗi wadde kon concours en walla ɗum ɗo ɓe ngummo to ɓe ngummo ga ngara mbaɗa comme no équipe aji ni e nder on sahaa so tawi noon ɗum yawti hankkadi yehi hankkadi ha modde ɗum ɓe ko ɓen kawri ko minen hankkadi ha ɓooyi ɓe ɓaya fuɓɓale ɗum hankkadi fayi teere ɓoyngel jaha keɓoya toon tawa ala fijirde ala hare ala dow won noon tawi a haali haala caali jakka ɓernam nde ene rawito machallah kadi ko ɓooyi seydi Ndiaye ɓuri hen noon dental aduna o yoɓe jarlo ɓe jaabo eyi so tawi ko haala ko ene waɗi fooɗ mboɗo ñaagiɓe kadi yaafuya wallahi haala ma ne waɗi fayida mboɗo ñaagiɓe yaafuya alhamdulillah ɓe mboɗi kadi ɓe mbattuni o sahaa mo wuuri amin ya allah seydi Ndiaye ɓe mbattuni o sahaa mo wuuri a jarama seydi Ndiaye mboɗi ismaïla samma navel mo juulmo wuuri kanko e madam makko eyi ma wonano mo heɗima ɗo wonɗo kala banndiraaɗo ndaarowo surtout ma noon ko wayno kadi ɗo mantuɗa joni neɗɗo kala ɗo gonnoɗa a yejjitta ɗum wallahi pijjuɗa en garmi nde gaddarima ko mantula joni ay mboɗo salminiɓe mboɗo juuroɓe mboɗo ñaagoɓe duwaw kadi minen jiɗi duwaw machallah seydi Ndiaye eyi ɗum noon oɗon jarwa oɗon jaafo min jarli min jaafima tabaraka wassalamu wa aleyka salam wa rahmatullah seydi Ndiaye machallah bandiraɓe sehilaɓe o siftoni en ko heewi o siftini en Fuuta e Kumbaru o wi ɓaari mbiɗen ko caali jakka ma siftinen ko heewi ko gonga kay nde wonno caali jakka mbaɗanoɗen hen ko jewte mbaɗen hen tindi mbaɗen hen cifti assalamu aleykum kire jam jam tan tabarikallah bisimilla ma jam tan kay hol musidɗo ko Nabour Sagna
Seydi Soñan mbaɗɗa e tampere min calmini on min juurima on min calmini on no galle o fof waɗi jam tanni tabarikalla machallah señan mawɗum ni juulemo wuuri e jilkewɗe yo Allah hokku en taweɗo saaha mo wuuri amin ya Allah tawa eɗen ɓeyde diineji men en gustaki amin no dental ngal fof waɗi mawɗum ni bisimilla ma Seydi Soñan mi yimɓe wadde han juulmo wuuri bisimilla ma heɓe keɗima bandiraɓe fof ne keɗima yimɓe ɓe juulmo wuuri eyyi machallah yimɓe ɗum kadi mo wuuri amin ya Allah amini mbattani kadi mo wuuri e seydi no saki amini Seydi Soñan on jarama dara pasma ɗo banam gorko goto ne wiye Moussa Soñan bisimillah Seydi Soñan assalamu aleykum waleykum salamtullah assalamu aleykum mi salmitima mi juurima eni moɗon tampere tabarikallah machallah Seydi Soñan ko nodduɗon tan pour wadde juulmo wuuri on minenne min mbiyon yon juulmo wuuri Seydi Soñan en juulmo wuuri amin ya allahu amini en julkewɗe amin ya Allah amini Soñan yo Allah hokku en hawrde oɗo saaha amin ya allahu eɗen ɓeydi ɗum ustaki amin ya allahu amini Allah ñimna diine men o amin ya Allah amini Allah hokka en sagoji men ɗi amin amin amini Allah hokka eɗen kipporden sukaɓe amin ya Allah amini ɗum noon yo Allah hokka en wadde jaam a jarama Seydi Soñan no ala ko jewtanta yimɓe seeɗa e affaire dingral eyi bisimillahi mboɗo yinno yewru kono ta rokkani quoi ha gongol tan so Allah jaaɓi eyyi d' accord a jarama Seydi Soñan on jarama min beltanima on allo jam hiiri on kiire e jaam jam hiiri toon wallahi ko jaam ɓolo alhamdulillahi machallah e jam ɓooy alhamdulillahi amini en juule jam ha min juuli e jaam ko mawɗum juule mo wuuri amin ya Allah yo Allah waddan en en jul kewɗe amin ya Allah amin amini kewɗe sahaa o amin ya Allah amini enen kala e julɓe amin ya allahu amini yakore ha yo Allah jaɓde amin ya allahu utaha e Allah yaafa amin ya Allah amini waɗi on sukaɓe yo Allah waɗan mawɓe amin ya Allah amin ya Allah Allah waɗan mawɓe malaɓe amin ya Allah waddan en ɓe junuba ina batta amin amin ya Allah amin amin amini salminima salmi hokkuma musidɗo labude tabarikallah machallah jarama en jarama ay ɗum noon amin mbaɗa hen juulmo wuuri e ay mbaɗa hen juulmo wuuri kadi alaji en kañumen ene keeɗi ɓe keɗima koko e jongalle makko nde wiye Aman Ndiaye tabarikallah on mbaɗima juulmo wuuri en jarama Seydi Soñan e musidɓe nan ɗo kadi ɓenne kadi ɓe mbanma juulmo wuuri hen kamɓe fof min wiɓe julmo wuuri ɓe jarama ɗum noon kante a jarama merci beaucoup Seydi Soñan mbalen ɗo moƴƴi on jarama jarama yo jam warane
amin ya Allah amin seydi sanan amin bandiraɓe sehilaɓe noddunan ɗo ko gowɗo noddude en ene wiyela Bouda Sagnane omo wowi kadi noddidde musidɓe makko amin paami kadi wallahi ko batten ɗo ko ene wayno hande kadi kamɓe ɗum gonɗo koye julde ɓe goni. Assalamu alaikum. Jamiri. Maaleykum salam. Kire jam. Ça va bien? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ouais, Kawabou, commune Oumar Niang là. Ah, Oumar Niang, ça va? Ouais, ça va. Bien, alhamdulillah. Bismillah. Ouais, ça va bien. Oui, ça va. Ouais, bon, dire, faut t'as rasé poulard. Toi-même, tu sais, mon poulard, il est trafiqué là. Oui, tu parles ce qui est trafiqué, il n'y a pas de problème. Ou bien, voilà. Tu parles le poulard et le français, il n'y a pas de problème. Il faut que... Ouais, d'accord. Bismillah. Ouais, bon, c'était pour demander à faire qu'est-ce que tu as dit sur les liens de famille là. Endam, affaire endam. Affaire endam, mi wona ceerno min komi kono yimɓe no tubakoɓe wiyata komi poète tan komi baɗowo des poèmes min kala ko bindumi ko miijo tan ko ɓulnade c'est des poésies e ko ɓulnotomi ko kadi ƴewami ɗum toujours koye nder yimɓe ɓe no wayi koye nder rande he gonmi ɗum tagatami bon ko jiimi hen fof mi ƴeewa ɓulnade hen mi waɗa jimɗi kono mi wona ceerno sariyanke kono noon ɓoɗo wawi so tawi wonko jiɗɗen jubbude ɗo e enɗam aɗa heeɗimi mi haalanma ɗo seeɗa e enɗam fodde ko ɓulnimi hen hade goɗɗo noddude bon jiɗmi wiide enɗam ko marene par ce que neɗɗo wona tan mo jiiduɗa ƴiƴam woni bande ɗum ko goo kadi enɗam par rapport e poémaji ɗi bindumi mbimi neɗɗo fotani welsindade enɗam mum hadema fijande jananɓe aɗa fijana woɓɓe waɗan ɗum bande en waɗan ɗum galle ma so tawi a woni jinnaɗo par exemple aɗa yaha aɗa fijoye yimɓe jananɓe e galleji janani sa arti e galle ma tan a tumminima sukaɓe ma gona e dogde ma mbimi ala ɗon e yimre mbimi ɓuuri moƴƴude e baba so natti galle jaɓɓe wona so bamon ari cuuɗo ɗe ɗum ɗon mbimi addata ko caru baba ene foti salade ɗum enɗam ene hani renede fotani welsindede a faami bon ɗum ɗon koye juɓɓuti e nder ko winda ko so tawi neɗɗo a hulɓini ɓiye hoore ma o dogete ɓiye hani wonde ko sehil ma par ce que kala ko woni sehil ma heewi ko yiddema so neɗɗo yiɗima noon o heewi ko huldema o hersuma ndeko noon neɗɗo hakkunde ma e enɗam ma walla hakkunde ma e ɓiɓɓe ma poɗɗa ko fijjude e mabɓe poɗɗa ko jaldude e mabɓe haɓe jinma kala nde hunde yinma hersuma hulma bon so tawi kadi ko au contraire bon to bange an namniɗo ka cukalel so tawi aɗa reena enɗam ma aɗo rende tawo jinnaɓe ma jinnaɗo ma gorko e jinnaɗo ma debbo ala fof to mbawɗa hebde moƴƴere walla keɓa jam caggal ɓeɗo so tawi aɗa yaade e mette mabɓe so yiɗi ko mbawɗa waɗande goɗɗo fof
ko mere neddo haani ko toppitaade jinnaade mum haani ko hormaade jinnaado mum haani so jinnaado mum wi haaddo haada don so jinnaado wi wad dum do wada dum don bon dum do ko e pulnaango tan e wonde mi peelelo o yidde famnude yimbe be en dam ko ni tan foti waade Seydi Niang voilà ko dum don jinnomi haalande ma en parce que mbimi do en ada fami haalama e français sere Non, mais Poula, j'ai bien compris. Voilà. C'est juste que je m'exprime mal quand je parle, quoi. Voilà, prends conseil de tes parents. Ouais. Si tu ne gagnes pas, tu t'en sortiras bien. D'accord. Famille cassée, héritage de malheur. Ouais. À famille, Ouais, prenez soin de vos vieux. Vos enfants prendront soin de vous. D'accord. Kalande kormida mawdo. So tawi anna jibini be kormoma. D'accord, à famille. D'accord, merci beaucoup. Merci a jarama Seydi Niang. Ngel ɗo cukalel ngel noddi en koye Loivre o wi o yiɗi ko andude holno enɗam rentorte e hol importance enɗam en mbimono en gona sériyankoɓe enen ken feelelɓe tan eɗen kaala ko weli en walla eɗen kaala no jiiruɗen e kono eɗen gandi kam kala kormiɗo mawɗo so o mawni o horme kala teddinɗo mawɗo so o mawni o teddine e ɗum ɗon tan jiɗɗen wiide ɗum noon ha hande bandiraɓe e oɗon mbawi noddude assalamu aleykum assalamu aleykum allo bandiraɓe so tawi oɗon nodde e numéro émission o 09 54 80 84 58 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kira jam. Ayre Cerno. Cerna jam badon. Pada tamper. Oro pullo noddi. Ada senere sori. Ko mawɗum machallah. O bore fans juma to Kokroville. Fan sa club mo Kokroville. Bismillah mon. Wala ko gore mabbe nuddo. Goto mabbe mata ko Cerno Alassane. Ala ona Cerno ko altantan. Bismillah ma. Bismillah. Eyno mbaɗa tamper. Ko mawɗum alhamdulillah. Eyi min noddirante ko wadde julmo wuuri. Bismillah juulemo kewɗo. Eyi no juulemo wuuri. Amin ya Allah. Oɗon jawɗoɗon jaabo. Min jarlim min jaafima. Yo Allah hokkental o saha mo wuuri. Amin ya Allah amin. Dawɗen ɓeyden gosay. Amin Seydi Sadou. Ɗum tan min nodduno fanso fof kadi matma julmo wuuri. Ɗum noon mi salmini Mamoudou Ñaare e Djibi Mbenge e Alassane Sarr e Samba Diallo e Issa Ñaare e Ceerno Salif mi salmini Mamadou De onon goni wonanɓe en Kokroville mboɗo weltani on no feewi mboɗo wiya on kadi yon jokku golle on jarama allo ɗum ɓenni kadi holno allo mboɗo heeɗi ɗum ɓenni kadi hol mbiri goto bonno ɗo wino taw hande ɗe wadde lamba walla eyyi hande mbinoɗen tan ko fandu almudu fandu almudu noon foof ne hen hande kam ko fof kono neɗɗo yiɗiri foof eyyi taw foof no hen noon hol mbiri goto
gonɗon ene dari dow joni hande kono han ɓuri yodde hande sippirede ala mo ɓari hande sippirede aha min noon min min gandade saɗa pari kono kam mo pari kam ɗo joni to woɗo o pari e joni eyi aɗa andi ko jinmi kanko eyi so tawi wonko anduno seeɗa e dingre men Fouta o yewtana en seeɗa o yewtana en cetta e dingre men Fouta ko anduno hen gila e pijirloji men ha e jewte men tawi ko jewte yimɓe ne ndendi ene jewta so tawi wonko faami hen o yewtan hen yimɓe seeɗa eyyi a faami mi faami mi faami omo wawi bisimilla makko bisimilla makko bisimilla ko noon ko wiino ko affaire dingal ala ko wanden koko wonda ko mom to ɗo paɗo wonno talkima ko ma wattale talkima e kanko wonnomi ɗo joni ɓorademi joni hami waɗa talki bisimilla ɗum noon o wimo wattu watta e ɓoyde wadde haɗa ma gasi wadde d' accord merci on jarama mo gotal kiɗi joni wadde ɗum a salminama merci beaucoup mi salmini mi juurima on a jarama merci beaucoup on jarama ha hande gonɗen koye less caali men jakka mbiɗen noon bandiraɓe ɓe assalamu aleykum jam hiiri waaleykum salam kire jam jam hiiri no mbaɗɗa machallah alhamdulillah mawɗum alhamdulillah bisimilla hoto pullo noddi ɗo noddi ko diwan Bordeaux min calmini min juurima min calminima min juurima bisimilla ma pullam bani alhamdulillah bisimilla mbiɗen ko caali men jakka caali men jakka caali men jakka noon so wiyama caali men jakka ne siftinen ko heewi wallahi min noon kam pijirloji meɗen aha wonko ciftoranmi hen seeɗa minnene wadde siftini hen yimɓe seeɗa e gurdam meɗen Fouta ay nden so tubu tubi yimɓe ne mbaɗatno yimɓe ne jaltanno aha ɓe jaltine mbaɗa ɓe jii holɗum wiyatno nde pulaar ko adi fof kam e dingire meɗen aha eɗen joguino eɗen mbaɗatno sagoji eɗen mbaɗatno cornel eɗen mbaɗatno langa ɓuyi eɗen mbaɗatno roof ɗum ɗon fof koye pijirloji meɗen jeeyano wallahi e Fouta woni Fouta nde aha so yimɓe ndemoyi walla jeehi gese garti aha ñaami ha deeni mumen keewi mbaɗa leeɗe e leeɗe mbaɗa saro joni fof ɓe mbatti ɗum lamba aha mayno kañumen jeyni kono ko enen jii wallahi ko enen e seereraɓe jeeyi ɗum ɗon joni noon waɗama waɗi développé ɓe mbatti ɗum modernisé ɓe ketti kono ko enen jeeyi ɗum ɗon wallahi farayde nane ketti koɓe nden rigbi ko enen mbiyannoɗen ɗum ko roof kelleli kirɓel ɓeddetno groupe aji équipe aji ɗiɗi mbaɗa aha mbaɗa joowe leydi wallahi ene jagga ene mbaɗa komno ko roof kam mbiyete ene woodi ɗum ɗon way ɓe mbaɗi ɗum modernisé ɓe ketti ɗum fof ummi koto meɗen wallahi ɗisa ƴeewi kadi koye cosanuji meɗen ene woodi pimbi meɗen Amérique naɓe hande ketti pimbi meɗen pimbi ɗi ɓe mbaɗata tolluɗu ko enen jeyno ɗum pullo aɗa wawi tindande mi ɗon seeɗa ɗon mi ɗaccitima hen pullo ala tindu tan sa tawi jogui tindol goto walla ciftol berdoɗa ciftol ngol berdoɗa yimɓe daroɓe ɓe bawɗo hen jabade fof jaabuma
émission oɗo mo mbatta ene findina ɗemɗe haltoreɓe on. Bismillah. Yo Allah yo moƴƴere pullam. Amin ya Allah pullam. Ɗo to min daranma ɗo min jooɗi min darma min keɗoma. Ɗemɗe fof ɗuttima Fuuta e Kumba. Machallah, alhamdulillah. Vraiment yo Allah yo moƴƴere. Amin ya Allah, amin. Yo Allah yo moƴƴere, yo Allah ɓoynu oɗo émission. Amin ya Allah, amin pullam. Allah junnumo. Ko ɗinɗo tindel gotel noon fof wure bojel. Kadi ko ari fof. Anni e jogaɓe heno yo Allah yettin. Amin ya Allah, amin amin. Ino mboɗo jogui namdal gotal. Bismillah. Mboɗo jogui namdal gotal. Bismillah, soko tawi eɗen mbawi namden so tawi en mbawa berden ko an tan an jeeyi ɗum personnellement. Min o tan min. An jeeyi ngal ɗon namdal. Bismillah. Namdal ngal koko fate lefol jooɓari aduna. Eyyi. Lefol ngol min e ngol naatimi ha ɗon tan wawi haade. Ko an waɗi ngol composé. Ko an windi ngol. Ɗum jinnomi laaɓanede. Mboɗo yiɗi andude no miijoji ɗi garde maɗa. Ha jaltinanɗa yimɓe ndiɗo jimri. Par ce que wonani jimri. Wonani wango e wangade. To jurto français to ɗo e nder leydi he. Ɓe mbiyata ɗum ko salam. An noon ko modèle ma jaltinɗa. Oɗo modèle yimɓe meeɗani heɗorademo mi meeɗani heɗademo e pulaar. ko miijo ma wonno. walla ɗum arema tan mbaɗirɗa ɗum noon. Par ce que kadi hay ko haala hen fof. Kala lefol ngol kala yimɓe ƴettuɗa. ene wayno wonmo memɗani kala keɗiɗo. eno kañum jeeyi yimre nde. ene woodi. jinnomi tan ko jubbanakam e lefol jooɓaɗi aduna ngol. Vraiment ko ngol naati ha ɗon tan wawi haadde. Bismillah. Kadi mboɗo ñaago bandiraɓe yeeɓoɓe. Kala bawɗo dañde ngol. Yo wat feere daña ngol kamngol tigi woɗi jooɓaɗi aduna. Inchallah ɓe keɗima. Noon oɗon jarno oɗon jaafo on bandiraɓe heɗiyankoɓe. Kadi oɗon ɗacca haqqe kadi aussi pullam aɗa ɗacca haqqe. ɗacci hakke pullam. noon assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Merci a jarama kante. Allah jarama. Oɗo pullo o namni en o wi ko eɗen mbaɗi lefol gotol ene wiye jooɓari aduna. Holno mbaɗirɗen ngol mbaɗirɗen ngol tan koye bawɗe Allah. Allah hokki en yen miijo yen ndar rendo ngo ƴeewen hen suɓade jimɗi ko ngol ɗo woni jooɓari aduna. woni e maggol ko enɗam, woni e maggol ko yumma, woni e maggol ko aduna, woni e maggol ko yonta e saaha, woni e maggol ko kawral rendu, woni e maggol ko peewal, woni e maggol ko waaju, woni e maggol ko haala e daƴƴere, ƴoyre e kellifaagu, gandal, moƴƴere, liggey, muñal e goonga e fenande. Pullo ngol ɗo lefol ko ballal Allah, ko enen bindi ngol, ko enen mbaɗi composé hoddu hoɗe hendu kadi ko enen koɗata ɗum. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko ɗum ɗon tan o yinno andude, hawnaki hade men sertude ha sinno ko morceau goto e nder lefol he pawanen yimɓe bandiraɓe keɗo. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande mbiɗen gonɗen koye less caali men jakka. Numéro téléphone men ko 0954 80 84 58. eɗen tawi ɗo e damal hasidagu. hanki wonno komi yiɗa pina kono mi yiɗa tina. hande wonti mi yiɗa pina hayso a tini ala ko bonnantami.
haside ko kabdiɗo Allah ngam o yejjiti Allah waɗata koko weli ɗum waɗato weli ɗum waɗira no weldi ɗum e ñande weli ɗum bandam foftino hoore ma ganda ko Allah waɗata ko ɗum tan woni ko laatoto hasidago wawana mo yiɗi hebde moƴƴere ñaganto bandum ko moƴƴere o heɓa hen moƴƴere bandi ko o heɓa hen moƴƴere tawa moƴƴere ni heddi gasani ngam joom moƴƴere o omo wawi rokkude windere nde fof moƴƴere tawa moƴƴere dirtani ɗo wonno ene wonirno bandam so tawi a dañi bande dañi ɗum ko ɓeydare leñol sa hisi bande hisi jam dañe ɓerɗe belto bandam jam ɓuri bone cellal ɓuri safara dañal ɓuri basal majjere ɓuri mayide yarde korlore ɓuri yolade woto haasido bande e ko Allah rokki ɗum woni safara majjum tan ko ñaagade Allah hono majjum tawa ala fof ko bonnantuma o rokkuma o rokka joomum ngam ko jogii ko gasata jogiiɗo haasidago e ɓernde mum wonata ko daɗaɗo mo jogorani heftade e gurdam mum ngam ko ɓeydata neɗɗo ko wona e juuɗe haaside woni mo woni e juuɗe muno ñande fof mo ɓeydan on mo wona haaside ha muusa ɓernde haaside bandam ɓernde ko gaño joomum haɓe ɓernde ma poola ganda Allah ko gollowo mo waynotako ko wi yo on fof ko ɗum laatoto sella e ɓernde ma pofta kala ko cohluɗa ñaagoɗa mo rokkuma kala ko hanma tawa wiyani ko bande haasidi ma ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe nde ɗo yimrene kadi kokkumi on yon beltoro ha hande gonɗen koye julde men koorka bandiraɓe sehilaɓe juulemo wuuri bandiraɓe sehilaɓe waɗa andi tan yewtere men nana ara e naywude mbiɗen ɗo noon en calmini bandiraɓe nodduɓe eɓe keɓani noddude ɓe fof Samba Siley Ndiaye e Hulimata Ba Fati Diallo e Samba Dabo Ismaila Mbodj e Huley Thiam Samba Sada Gise e Dieynaba Gise min calmini on min mbi on julmo wuuri Koddo Sangot e joom suudu mum Penda Samba Ly e wondiɓe mum min calmini on assalamu aleykum aleykum salam kire jam jam hiiri tabarikallah machallah mawɗum alhamdulillah bisimilla ma mbani alhamdulillah machallah mo yinno tan namdade seeɗa bisimilla haaltoreɓe de neɗɗo so anda ɗo fayi o ruttoto ummi aha mo yinno siltanede konngol ngol seeɗa mata mboɗo wawi tan mo mbawa ko ganduɗa hen fof kaala kañum de pullo so tawi neɗɗo mbiɗa so anda ɗo fayi yo ruttoto ummino yo ruttoto ummino eyi ɗo de ko namdal mo ɗo ɗal mi hokkita namdal ngal rendo ngo assalamu aleykum fullam rendo ngo yoɓe duttuɗo henna ngal ɗo namdal so tawi wonno wayi a on saaha woda ko jubbuɗen hen kono minne mi rutti namdal ngal e rendo ngo o wi en neɗɗo so tawi so anda to fayi yo ruttoto ummino ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe nodde jaafoɗon hade hojomaji men gasde woda ko jumpuɗen par ce que o addi toɓɓere nde ɗo toɓɓere sinno nde arno ko gila law ene wawa jumpene mayre ndo no fewi inchallah
ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe oɗon mbawi noddude haade hojomaji men gasde. D'accord. merci bisimilla. Merci. a jarama pullam. Merci. Assalamu alaikum. Waaleykum rahmatullah. gonnoɗen koye jarnade mbiɗen en calmini ɗo Samba Siley Ndiaye e Hulimata Ba, Fati Diallo, Samba Dabo, Ismaïla Mbodj, Huley Thiam, Samba Sade Gise e Dieynaba Gise. Kodde sangode min calminima an joom suudu ma Penda Samba Ly, an wondiɓe ma min calmini on, min juurima on, min mbi on juulemo wuuri. Maymuna Ba, on woni koto Bontaba, min calminima min juurimama, min mbima ya julmo wuuri. Labuda Soñan e joom galle mum e satiɓe ko woni ɗon ko fof min mbi on, min calmini on, min juurima on, min mbi on julmo wuuri. Abbas Malal Dia e colonel wonɓe to Elbef, Adama Dia e Maliba wonɓe to Mantula Joli, Binta Diallo e ɓesgu mum wonɓe to Bolbek, min mbi on julmo wuuri. Samba Sy e joom suudu mum Binta Dem, Harouna Camara e wondiɓe mum, min mbi on julmo wuuri. Abbouli to Sankuwan Lomon, min mbi on julmo wuuri. Samba Balaba e Ousmane Balaba ene wonde e galle mum, min calmini neni amen Mariam, min mbi on julmo wuuri. Katanti leñol kan kala to gonɗa, min calminima, min juurimama, min mbima julmo wuuri. Abou Sow e Rella Sow, min calmini on, min mbi on julmo wuuri. Bandiraɓe sehilaɓe, ko ɗum ɗo wonno hande ko less caali jakka addanno en. Min calmini on, min juurima on, min ñaaguima on duwaw, min neldi on duwaw. Kala ɗo mbawɗen wonde yo Allah lombu en e yurmede muɗum. E hawnaki noon ñalɗi garoji wasata tawa en ngala e dingaral he, kono ma won ko keblanmi en mi lomba ɗum e nder free box so gueno jaaɓi. So tawi kadi won ko kewi e nder yolde hakkude he, ma en tottu on kabaruji mbaɗen ɗum e nder free box. Mi salmini on, mi juurima on, mi ñaaguima on duwaw, mi neldi on duwaw. Yo Allah hokku en walde e jaam. So tawi en mbaali kadi yo findinen e jaam, ñallen kadi e jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.